Banndiraaɓe tedduɓe, caggal calminaali ko jaarde denndaangal heɗiyankooɓe meɗen kala ɗo mbaawi wonde. Gila e ndaarooɓe hello men YouTube walla TikTok walla Facebook, haa e statutji meɗen, onon fof de on njaaraama. Ko musidɗo mon Djiby Ba ari yewtidde e meɗen, walla arti yewtidde e renndo ngo. Nde wonnoo haalooɓe ko nafata e Pulaar mbiyi, so tawi a wiyi a haalata ko haalanoo, a dañata ko haala, a dañata ko kaalɗa saka wonde njanta e haalooɓe. Tawde ko yimɓe ɓe ngonda, ko waɗde yimɓe, ko yimɓe he njanngete. Ene wonnoo Pulaar wi deftere janngirte ko deftere banndum. Ko ɗum waɗi njiɗɗen wiide tan ko debbo e gorko, suka e mawɗo, moni fof yo ɗaɓɓu needi. Nde wonnoo needi moƴƴiri, ene walla neɗɗo e kala nokku ɗo waawi wonde, ene yaltinamo wonde ɗo jawdi yaltintamo, ene yaltinamo ɗo jibinanɗo yaltintamo, ene yaltinamo wonde ɗo innde walla ganndal yaltintamo. Needi alaa ko foti. Haani joomen defte ɓe ne mbiya en, ɓurɗo ɓurnaaɗo binde o alaa ko meeɗi wasoraade e nder nguurndam mum so wonaa wiide wonde joomum tagi ɗum, moƴƴini ɗum, nehi ɗum, moƴƴini needi muɗum daga o wasoriima ko wiyetee ko needi. Ko ɗum waɗi neɗɗo to waawi wonde fof yo ɗaɓɓu ko wiyetee ko needi, ɗaɓɓa ko wiyetee ko wonde battane moƴƴe. Nde wonnoo ma heen gasaani tagdeede. Ko ɗum waɗi mi artana mon e ngel ɗo jewtel. Meeɗi waɗde saanga e saangaaji, ñalɗe e ñalaaɗe, ñalɗi ɗi e sahaaji ɗi kala eɗi ngara e hoddirooji Allah subhanahu wa taala teddu towɗo. Suka gorko gooto jibinaa e wuro, baa makko wuuraani, o wondi ko e yumma makko, yummiraaɗo o ko baasɗo, ko baasal woni ko tawi. Kanko suka o, o ɗanni, o resaani, o naati e ladde fodde duuɓi e kitaale o artaani. Omo jokkondiri noon e neene o e kala sahaa omo haalda e muɗum. Ɗum noon waɗde mbiyeten wonde ko jamaanu o ɓooyaani. Waɗi sahaa gooto noon, yummiraaɗo o noddi mo ko wiyetee ko téléphone, woni ƴeew desto, Njaay Seydi Amadou wiyata noon. O wii, yummiraaɗo o wii mo yo artu, yewnii mo, kono wonaa yewnii mo tan, ɓolo woni toon, kañum ni sellaani. To woni ɗo ene wayno woni ko e maayde. Laakara ɓuri ɓattaade mo hannde aduna. O woni ko hokkude aduna ko wiyetee ko keeci. Won wiyooɓe ɗum ɓaawo, so tawii a woni a naati Fuuta Jalon. Ɗum noon yummiraaɗo o wii mi yiɗaa maayde caggal maaɗa. Won ko woni e reedam, njimmi ko waññande ma ɗum hade am wonde yaltude oɗo aduna. Miɗo duwano ma no feewi, kono feere fof nde mbaɗɗa kala ko nannguɗa ɗaccu. Ar njiiden gila mi maayaani. Ɓiɗɗo o ko ɓiɗɗo ɗoftiiɗo jinnaaɗo debbo no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ɓiɗɗo o woppi kala ko nannguno, nanngi laawol wonde faade e to muɗumen ngam wonde e to yiide yummum. E gila ñalawma o ummi, o nani kaa ɗo haala, hakkille makko fof dari, beelol makko owi, ɓernde makko nde e woni e miijaade e kala sahaa, omo duwano, omo duwoto Allah, omo duwano yummakko yo nguurndam yummakko focco haa ɓura ɗo. O yiɗaa yummakko maaya jooni. Omo ñaagoo ɗum Allah. Ndeen o jaggi laawol, omo ara, omo waɗa hiirna jofa, jofa hiirna. O ñalla ɗo, o hiira ɗaha, o waala ɗaha. Haa waɗi e banndiraaɓe tedduɓe, haa o faanditiima wuro maɓɓe, heddiitiima hakkunde makko wuro maɓɓe tan ko ñallal gootal. E hoddirooji Allah, o fini, omo dawa, walla o dawi, o nanngi laawol ngol, yehi haa ɓooyi seeɗa, o hefti gorko mawɗo. Gorko mawɗo mo ngannduɗaa wonde mo aduna ɓooydi e muɗum walla ɓooyduɗo e aduna. Ñaw ene e muɗum, manngu ene e muɗum, manngu ene yehi, manngu e ñaw fof ene njehi haa hofi mawɗo o. Mawɗo ne turi, ene jogii salmburu, ene jogii koyɗe tati. O hefti mawɗo o, o salmodiri e mawɗo o, naamni mawɗo o to fayi. Mawɗo o wii on to paami ɗo waɗɗaani, ngooɗa wuro tan wongoɗa ngo ko toon paami. Anndi to paaɗa, kanko no wii kanko ne ko toon o fayi. Kanko suka o heɓɓiti o wii, "Baaba, ɗum kam ma en njaadu tan." Mawɗo o wii mo, "Ɓinngel am," o wii, "Naam," o wii, "A jaaraama. Min to njaaretee-mi ɗo, mi waawaa yaadeede. Min njaarami ko koyɗe tati. E ko yaadu mooleten njahanmi, mi yahan tan, miɗo fofti yaade." Suka gorko wii, "Baaba, no yaadu ma ndu waawi waade fof, ma mi muñ. Tawde min ko ngoon wuro paami, mi wonaa ɓennoowo, aan a wonaa ɓennoowo, wadde ko enen njaadata. No waawi waade fof, miɗo fad ma baaba, njaaden." Baaba ɗo wii, "Ɓinngel am, a tampan de." O wii, "Ee baaba, kono accude ma e ladde aan tan gooto e nder nde ɗo ladde, ɗum hoolnaaki baaba, miin e ma ma en njaadu. No waawi waade fof ma mi muñ haa ɓenna." Baabiraaɗo wi mo bisimilla, yo Allah newnu. Ɓe njaha seeɗa, ɓe ngara e les lekki, sagata o wiya wonde baaba pofɗen ɗo seeɗa. Ɓe pofta haa ɓooya seeɗa. On kanko e mawɗo ɓe njewta. Haa huunde juuti haa ɓe paandi wuro ngo, mawɗo wi ɓinngel am, mi yejjiti hay naamnaade ma innde ma, yettoode ma e hol jinnaaɓe ma ngo ɗo wuro. O haali innde makko e yettoode makko e jinnaaɓe makko. O haali jinnaaɗo makko gorko maayi, jinnaaɗo makko debbo woni toon. O haali innde jinnaaɗo makko debbo. Mawɗo deƴƴi, deƴƴi haa huunde juuti. Mawɗo yiili hoore. Wi ɓinngel am pofɗen e kiiɗa lekki, ɓe njehi ɓe pofti. Mawɗo o ndaari mo haa huunde juuti tan gite mum mberli gonɗi. O wi baaba ko woni? O wi ɓinngel am, o wi naam. O wi so tawi a yii mi woyi? O wi eey. O wi wona meere woyni kam. Sabu laawol ngol ɗo ngol nannguɗen min fof e wonde nayeejo mo jettiɗo ɗo e oɗo sa'a, o wi a ɗofti kam, a jaɓi muñande mi haa e jettima ɗo, o wi eey. O wi ɓinngel am won ko njiɗmi haalande ma. A yii yumma mo mbiɗa wonde sellaani nelanɗo ma ya ar wonde jiidono? O wi eey. O wi yumma ene selli ne wi keŋ. Yumma nelanɗo ma o, ko on yumma nelani kam min nene. A yii yumma o, o wi omo selli. O wi baaba ko anndin ma ɗum? O wi anndini kam ɗum. Yumma nelanɗo mo kaalɗa innde mum o, min ne ko kanko nelani kam. Yumma wona o sellaani. Yumma ko sukuña. Yumma ko sukuña, ko minen ñaami bamma. Yumma ko sukuña, yumma amin newa ɗum fittaandu. Ko aan gooto noon o jogii, o wiino ko yimɓe muñan mo. Kanko o sakkito e fedde he wonde addude ɓiyum. Eɗen nganndi no Pulaar wiyata ni tan, sukuñaaɓe ene mbadda hono noon. Mawɗo goɗɗo noon wi resde sukuña tiiɗaani, tiiɗi ko seerde sukuña. E resde sukuña, resde debbo sukuña tiiɗaani, ɓuri saɗde ko seerde debbo sukuña o. Ni woni noon o wi yo min pad mo haa ɓiyi ko mawna, tawde ko gooto o jogii. Jooni noon minen fof gooto fof addi ɓiyum, min ñaami, jooni ko heddi koye ɓiyi ko, o ɓiyi ko o noon woni aan. Min gorko mawɗo ɗo mo njiiɗa noon ko min woni kirsoowo, ko min woni kuttoowo, ko min woni ƴeloowo, min woni baɗoowo jooɓe jooɓe, moni fof mi hokka ɗum geɗal mum. Yonti min nene ko min jogorno hirsude ma. Jooni noon sabu tampere ma e needi ma e ɗoftaade ma e hollude ma moƴƴere ma e am, e moƴƴere nde mbaɗanɗaa mi, o wi ɓinngel am a daɗi. Sa hooti haa a yettiima galle mon, o wi ñiiri ngadanndi ndi yumma hokkatuma ndi, o wi wata ñaam ndi ñiiri. Sa ñaami ndi ñiiri tan mbaaloyta ko laakara. Wata ñaam ndi ñiiri de, o wi eey. O wi so yehi haa ɓe ngaddaniima ndi ñiiri, wi ɓe bisimilla aɗa ñaama. So ɓooyi ɓe joƴƴin ɗon, so ɓooyi ma ñaam. So yehi haa huunde juuti, ƴetta ñiiri ndi, naata nder suudu ma, ndaara rufde ñiiri ndi, moytoɗa jam jam, ngara gallam, ko galle kaari jippotoomi. Sa ari tawa kam e nder suudam, suudam ko ni heediri, ko ni heediri. O wi eey, so Allah jaɓi. Nden ɓe njehi haa ɓe njettiima ngoo ɗoo wuro. Suka o yettiima, salminaama. Yummiraaɗo o itti ñiiri, addani mo ñiiri ndi. O miiji ko gorko mawɗo o wiinoo mo ko, o wi neene joƴƴin ɗo ñiiri ndi ma mi ñaam. Yummiraaɗo o joƴƴi ɗo ñiiri ndi seeɗa seeɗa fof, yummiraaɗo wi ma ñaami. O wi neene miɗo foofto haa ɓooya seeɗa, so mi foofti, so mi ɓuftima ma mi ñaam. Haa o anndi yummiraaɗo o yalti galle o, o ƴetti ñiiri ndi o rufoyi. Nde o rufi ñiiri ndi, o soyni yummiraaɗo o, o jooɗi haa ɓooyi seeɗa, o soyni yummiraaɗo o naata galle o. O heñi, o yaltiri galle o seeɗa seeɗa, o suuɗi, o fayi to gorko mawɗo to. Gorko mawɗo, astafurlah, hade makko yaade taw, hade yummiraaɗo o yaade. Eyi, yummiraaɗo o yaltino galle o arti. Jooni noon kanko ne o yalti. Mbiyan o yalti, o fayi to gorko mawɗo to. Nden o fayi to gorko mawɗo to, gorko mawɗo wi mo no wayi, a heɓi ñiiri de? O wi mi heɓi baaba. O wi bisimilla ma naat nder, o naati nder. Ɓooyaani tan yummiraaɗo o ari. Yummiraaɗo o ari salmini gorko mawɗo o, ɓe calmodiri. O wi awa ko mbiidu, ko kaalduɗen de waɗi, ɓiyam o ari hannde. Ɗum noon jamma, jamma hannde o ko jamma makko. Ɗum noon a ari hannde timminten ndin aadi. Debbo mawɗo dari haa huunde juuti, o wi kono aan de tew ene uura e suudu ma he? O wi tew, o wi gorko mawɗo wi eyi, o wi tew, gorko mawɗo wi so wonaa tan ko tewam. Saɗa yiɗi ñaamde mi, ko min tan de woni ɗo? O wi alaa, wonaa aan tan. Won tew gonɗo e suudu ma he. Gorko mawɗo wi mo tew gonɗo e nder suudu am o ko min o tan woni ɗo. Ɓe kaali haa huunde juuti, debbo mawɗo o yawti. Ɓe kawri e jamma, ɓe kirsa ɓiɗɗo. Kanko yummiraaɗo o, kanko ɓiɗɗo o, o nani haala yummiraaɗo o ko, e ko haalata ko. Yummiraaɗo o yalti yehi, gorko mawɗo wi ɓinngel am, o wi a nani? O wi mi nani. O wi waal ɗo haa weeta njaha. O wi sa yehi haa huunde juuti, o wi eey, o wi ñalawma han janngo o, ɗoon haa salli fana haa kikiiɗe, ma nan yumma maayi. Sa nani yumma maayi, o wi, o wiyata arte wuro he de. Kala nde ngartuɗa e wuro he, min ñaamete. Sa artani e wuro he, a daɗi a hisi. O wi, baaba, mi nani. O waali ɗon haa wenndogo. Gorko mawɗo o finnini mo. O yehi, o yalti wuro ngo. O yehi haa sallifana, haa alasara juula. O heɓi nelal wonde yumma makko maayi. Tawde yumma makko maayi, kanko o daɗi, kono yumma makko mo artanno batte mum, yumma makko jinnooɗo yooɓaade fittan makko, yumma makko cawɗo mo lebbi 9 e balɗe. Yumma makko maayi, on gooto heddinoo mo e aduna. Wuro ngo wonti hankadi no yanaande e makko walla wonti genaale no makko. O wonta naattu ngo ɗo wuro, banndiraaɓe tedduɓe. Musidɓe tedduɓe, sa ƴeewi ɗum, min mi ƴeewi ɗum, walla enen fof en ƴeewi ɗum, ma en nganndu ko needi hokki mo ɗum. Ko yankinaare hokki mo ɗum. Ko tottude mawɗo geɗal hokki mo ɗum. Ko ittande mawɗo geɗal hokki mo ɗum. Mawɗo ko ndenndoori, walla mawɗo ko ndonndoori, walla mawɗo ko fetel. Mawɗo wona giƴum Allah, kono ɓooyde e Allah. Ɗum waɗi ɓiɗɗo kala ko mbaawɗa wonde e aduna, sa yii mawɗo, hokku ɗum teddungal, hokku ɗum hurum mum, ittan ɗum geɗal mum. Ngannda mawɗo wona Allah, kono kam e Allah ɓooydi, wona meere Allah acciri mawɗo e oɗo aduna. Banndiraaɓe tedduɓe, mo yawi mawɗo, yawi mawɗo, fii mawɗo, huɗi mawɗo, sali ittande mawɗo geɗal, halkaare tan duumi ɗum, bannda men. Yo Allah waɗan men jam. Ko musidɗo mon Djiby Ba.